ɗo wi'aka ɗo fari sabu hamno e Ahmadou Sam Polel. Oho ɓogge ɗe noon ko ɗiɗi, ngoti ki a kini oɗon jiyaki ɗo a yeesam, goɗɗi ki a kini keecam ga to paami. Eyyi onon ɓe ɓe gandano ɓowde dayara, gandon ɗum hande te ko ɗum ɓogge jeyaaɗe histoire fulɓe. Sabu ko ɗeɗo egge fari sabu wino wono gorko wono ɗum wawa human tan addunoy ɗum nayi bawmum loppitaɗe ɗe ɓogge. Nden noon onon dental aada cosaan o vidéo kala mon keɓɗom yo ƴeewam hama gasa. Eyyi kadi kala ko yi hen ko wodi nafoore yo haalanam, ko ɗum min sehil mon Ousmane gonɗo dental he, min ari jultoyraneru ga. Eyyi gondumi ko kaynam garmi ga pilmumiɗe meɗon ɗe nelda e dental he, si Allahu lamɗo jaɓen so ɓe memɗo joni mam yaha to wento. Eyyi ɓokki goɗɗi a kini, oho goɗɗi kini a kini, eyyi goɗɗi a kini, oho ko ɗum ɗeɗo ɓogge ɗiɗi wiyaka ɗe ɗiɗi ɗo fari sabu honno ha Ahmadou Sam Polel tawi ɗum ɗo eɓe kaɓi ɗum jeton ɗo noon ko ɗum looro. Aha ɓokki kini ko ɗum ɗe ɗiɗi goɗɗi kine kena hedde ɓoɗɗodirdal maɗe gon nayyi, hedde fof ɗe goɗɗodir seeɗa. Mais noon kam kala mon